Musidɓe yiɓe, on jarama. Haray min salmini on. Haray noon hannde no yirɗon noon ko jemma min warde vidéo on, puisque ɗum ɗo hari wayri. Hannde noon woti acciri Italie on, ɓay fof fuɗɗike haalde. Min adri Madrid, ka musidɓe men Guinéen ɓe woniri ga. Allah waɗi noon oɗo ko Guinéenjo, musidɗo men pullo mo adi ɗen fottude on. Hannde noon aray noon hiwro ɗen mo, annden kanko woni hombo. Musidɗo, a jarama. Alaa toon, marsude seeɗa. Hiɗen e jam? Alhamdulillah. Innde nden ko honno? Diallo Ibrahima. Diallo Ibrahima. Ko honto e kamen Diallo Ibrahima? Minen ko Timbi Madina. Timbi Madina. Awa haray si musidɓe men ɓe Timbi Madina no nder ga, haray kadi ɓe salminaama. Musidɓe men kadi ɓe Timbi Madina woni ɓe tengo Madrid ɗo, woni ɓe kala cenɗe ɗen fof e ka leyɗe on annasaraɓe ga. Haray Diallo Ibrahima, meɗen ari ɗo hannde kadi, meɗen addori kadi ngesa kadi. Meɗen faala on jonde keri ndaren son rema seeɗa geɓal mon ngal. Hiɗon tawa? Ah, min wawi taweede. Ne. Min faala taweede kadi. Ɗon faala taweede. Ah. Ok, Diallo Ibrahima. Hiɗa wawi en haalande ko honno innete bon weekend e Pular? Ah, bon weekend en te Pular. Ɗon dey sattay seeɗa. Ah, ko mo musidɗo men on ɗo, naala, ndaara, naala, naala ko satti noon ka. Ah, na de ko satti kono. Ɓay Allah waɗi ngol ɗo mi ardi Espagne, mi yiɗa sattinde ha toon. Ɓay ɓe innay lan, a ari ana waɗa vidéo ji, kono yimɓe famata o. Joni noon mi sattinta e ngol ɗo. Wa, bon weekend. Ɗon ko no woni bon weekend, fayda on tigi ka andi ko bon weekend. Bon weekend ko français. Ko français. O e Pular ngal ko mi andi ka e ñalla e jam. Ñalla e jam ko bonne journée. Ah, ɗum ɗon woni faamaali fii mo moƴƴa. A faamaali fii mo. Ah, no wawi men anndintinde fii ɗum noon. Ok, hatta awa haray honno, haray musidɓe wonɓe ndarde ɓen. Kala annduɗo ko honno bon weekend inete e Pular, hatta ɗo wawi. Haray musidɓe, haray kadi en fotti ɗo kadi e musidɗo men goɗɗo ko kadi hatta e on e nder leydi Madrid ndi, ɗum woni e nder Espagne ɗo. Haray en aray hiwroɗen ɓe, annden kamɓe honɓe woni. Musidɓe, on jarama. On jarama de. Ko honno makete ɗo? Ko Saliou Baylo. Saliou Baylo, ko honto e ka meɗen? Ko Labe. Honto e Labe? Kaala. Kaala. Awa haray si ɓe Labe, musidɓe men ɓe Kaala no ga, haray ɓe salminaama. Mais nana ɓe inna ɓe Labe ɓen ɓe nana Pular, ko non woniri? Ah, seeɗa nani. Ne. Ah, ko Mamoun e Pita woni karamoko amen, ko seeɗa menen men nanta Pular. Ene, ko honɗum sendi haaloowo e nanoowo? Haaloowo e nanoowo? Ko honɗum sendi ɓen ɗon ɗiɗo? Haaloowo on ko yo haalu, nanoowo on ko yo jentito o faama. Hi, on faala haalande goɗɗo, on faala yewtande pay ko innon, ko ɗum ɗo sendi haaloowo, ko ɗum ɗo sendi nanoowo. Kono sifantorono mo fii yo faamu. Ke ɗon men joni tawi ɓe Mamoun ɓe nani. Awa, joni en feƴƴay ka lande ɗe won toon tigi tigi. Awa, may. E ko honno ɓe innata bon weekend e Pular? E bon weekend e Pular, minen ɓe Labe ɓe min inna yontere moƴƴere. Yontere moƴƴere. Naam. Yontere moƴƴere on no Labe ɓe inneten. Ah. A watta haray ko haali kon, si tawi ko non woniri ɗo waawi en haalande nder to. Min noon lan anndi goɗɗum ngo. Naam. Kono hatta ɗo waawi sifanaade en. Musidɗo, a jarama. Jarama, nala toon. Ɗe jam? Alhamdulillah. Innde nden? Ko Ismail. Ismaila, ko on tawi kam e Ismaila? Ko Mamoun. Mamoun. Ok. Awa, ɓe Mamoun sino nder ga haray ɓe salminaama. Nana ɓe nan noon woɓe Mamoun ɓen. Ene Mamoun tigi, tigi, tigi. Pular ngal ɓe haalay, ka ɓe nanay? Ko non, min nanay, min haalay. Ko honɗum sendi nanoowo e haaloowo? Nanoowo e haaloowo? Donc, nanoowo on, no waawa, hara o nanay ko haalte kon, mais o waawataa haalde. Haaloowo on? Haaloowo on, o nanay, o waaway haalde kadi. Si tawi noon hara o noon o waawa haalde, o nanta noon? O waawa haalude, hara o waawataa nande. Non, ɗon waawataa wonde. Ismaila, a faala gagnade 100 euros? Ah. 1 million 200 francs Guinée. Abbi toon mema ɗi taw, taw. Ah, ɗo moƴƴi. A yiɗi ka? Mi yiɗi. Mi lantoma ɗo piiji tan. Si tawi a anndi jabande nden, ko an jeyi. Joni ara ɗum ta heddo 50. Ok, joni 50, mi itti 100 euros, mi watti 50 euros joni. Landal ɗimmal ngal. Ko honno bon weekend wiyete e Pular? Bon weekend. Bon weekend, ko honno wiyete e Pular? Nane hari ko 100 euros, si o anndi ko honno ka nda ka wonta inete. Joni noon ko 50 euros, si mo anndi ko honno bon weekend inete e Pular. Bon weekend ko honno wiyete e Pular? Ko yegira, mi annda no nani. Annda. Ah. Ok, awa haray musidɗo men on tigi tigi ɗo on o faamaali. Hatta si ɗon anndi ko honno bon weekend inete e Pular, 50 euros. Ɗo waawi ɗo waɗde numéro téléphone mon on ma carte mon on. On hendi. Ko honno ɓe inata on bon weekend e français? E on e Pular? E Pular. Ah. E Pular bon weekend ko ɓe innata ɗum. Ko e a ñalli e, non, e Pular mi annda ko innete ɗum ɗo. A gas e wuro. Mawɗo ko 100 euros waali koy. Non, e Pular. Mi hokka ma on, mi hokka ma 100 seeɗa ko miijitoɗa. E ɓa e, e ɓa e ñallu e jam. A ñallu e jam ko français en noon bonne journée. Non, mi annda ɗum ɗon e Pular. Annda ɗum wiyete bon weekend. Ay, non. Ok, hatta mo anndi ko hono innete bon weekend, no waawi haalde. Si o haalno ɗo kanko, o heɓayno 100 euros. Mais ɓay ko noon ka vidéo, haray haalɗo wo no mari 50 euros. Acca ɗon carte ma e numéro ma on hewtoyi. Mi ƴetti on no mi ƴettuno ɗo, on no anni on, si mi ari e Madrid ngol ɗo, ma si mi yaltide Italie, mi sattinanta hay e gooto. Ɓay noon o yii ko mi lanndima kon fof tigi tigi, haray musidɗo men on e ngol ɗo ɗum ɗo o anndaali. Hatta jooni min acci on ka nder commentaire ji, yo waawi en humpitude ko honno innete. Hatta onon kadi si ɗon anndi, waltoɗon musidɗo mo on. Haray min jarniima tigi tigi on, min weltike ko min ari Madrid ɗo, ko min yiide Guinéen ɓe, haray min weltanike on onon Guinéen ɓe wonɓe gaa ɓen. Hatta si no woodi goɗɗum ko faaɗa haalande ɓe musidɓe men wona ɓe ndaarde ma ɓen, haray aɗa waawi haalde. Min kam mbaɗi ka ɓeytugo fii fulɓe ɓen. Haray ke ɓe eto mo be waawa haala mum kam moƴƴa. Parce que ke importance waawgo haala mum kam. Kadi la mari wonde wota ko ɓeytugo e fulɓe e jama on e wallindir kadi moƴƴa joggondira. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande. Ko ɗum ɗon mari conseil ko mokkata fulɓe kon. Ok.